بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Are kono yo musidɓe an julɓe kala ka wonɗon e aduna on. Are mi salmini on, mi hiwrike on kala ka wonɗon. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴinan en diina men kan. O yafana en bakkatuji men ɗin, o naada en aljanna. Hare ko musidɗo mon on Abdullahi Diallo Labe Garambe Basayya. Hare ka yiwɗon miɗo ni, miɗo hattini e weltagol. Ko waɗi noon, ka mi woni ɗo, ndu suudu ndu yiwɗon ɗo, ko ndu ɗo woni duɗal ngal ka amen Basayya ley kura mawɗi Garambe ɗo. Hare ko ɗum ɗo mi woni e darnude ga, alhamdulillahi, hewti ka ñappode ni ni, ñappama, alhamdulillah. Hare no heddi sengo ley ɗo seeɗa ka hana ñappede. Kono hare ko ɓuri ɗuɗde ko ñappama. Haray noon, e weltanike ɓe wonɓe ka laawol, kisal ɗo, ɓe tawata ko karama ko ɓe men tedduɓe, ɓe tawata no tambiti groupe on fii yottingol fii l'islam on e aduna on fof. Haray ko musidɗo mon on, miɗo yewta en ɗo fii zakka. Eɗen anndi hitaande nden timmiti, ndu lewru, jombenteeru ɗo. Haray ko ɗo hitaande nden ko julɓe ɓe woni e kontude ko woni e timmitude. Haray no woodi noon wonɓe ittude zakkaaji ɗin ka suumaye. Kono noon no woodi kadi wonɓe ittude zakkaaji ɗin e ndu lewru ndu wonɗen ɗo e mu'um, ko ɗum woni jombenteeru ndun. Haray ko ɗum waɗi min mi hewtu ɗo, mi yewta en seeɗa fii ittugol zakka, fii nafugol julɓe ɓen kala ka ɓe woni e nder aduna on, fii yo ɓe wakkilo ɓe itta zakkaaji ɗin. Ko waɗi noon, kamba moolanaɗo no e ronkugol ittugol zakka, moƴƴereeji moolanaɗi aljanna on no marana yimɓe ittoɓe zakka, ittira no moƴƴiri, jonnira no moƴƴiri, jonna ka hana jonnede ton, jonnira no moƴƴiri ɓen ɗon hiɗo ɓe marana baraji moolanaɗi e aljanna on. Haray noon hiɗen andi ngol ittugol zakka, e hiɗen yewta ɗo noneji ɗin. Si tawi hawri goɗɗo no mari kanŋe, himo faala ittude zakka, nisabu on ko ma wona hara a heɓi, 85 gram kanŋe. Si tawi hiɗa mari 85 gram kanŋe, haray gila ɗon, si tawi hawri a jogike ɗum ɗon hitaande, haray waɗɗike ma ittugol e zakka. Haray noon, hiɗen andi ko e 85 gram kanŋe mbuuɗi men ɗin eɓɓete fii ittugol zakka. Si tawi hawri hiɗa mari franc Guinée, ko ya calcul. Si tawi hawri a daari a tawi embere, a heɓi embere ko wawata yonde 85 gram kanŋe, a jogike ɗin ɗon mbuuɗi, a golliri ɗi hitaande, haray waɗɗike ma zakka. Haray noon hiɗen andi ka leydi men ɗo, wonde manna la, Conakry, yeesoɓe ɓen ton, ɓe calcul no ɓe inni, ko haana ittede zakka kon, ko tawata sa heɓi ɗin ɗon mbuuɗi a golliri ɗi hitaande, hiɗa haani ittude zakka, haray ko 38 335 000. Haray noon on 38 335 000, si a waɗi ɗon divisé par 85, a ande ɗon gram kanŋe on ko jelu o soodira Conakry. Ko waɗi noon, sen ndaari wano ka leydi men ɗo, en taway, kanŋe on no ɓeydo e nder jour gooto, kanŋe on kadi coggu mum on kadi no ɗuyto e nder jour gooto. En ndaara kadi e nder tawen e nder Lagine ga on, taway, prix kanŋe on no serti e nder leydi ni. Prix kanŋe ko soodete kon, mana ka Kunsitel, haray a taway wana on prix ɗo wona yeyede Labe ɗo. Prix kanŋe wona ɗo yeyede Labe ɗo, a taway wana on prix kanŋe wona yeyede Conakry. Ko ɗum waɗi, toujours, sen ndaari en taway si tawi hawri ardi ka tawata ɗon, kanŋe on no ɗuyti, en taway haray hay o 38 millions ɗo, en taway no wawi arde ha 30 millions, ma 32 millions, ma ko nanta tawi sifa ɗum ɗon, hara ko si tawi hawri goɗɗo no mari ɗum ɗon, o golliri ɗum ɗon hitaande, haray zakka waɗɗike mo e jawdi makko ndin. Ɗum ɗon ɗon haray, ko honɗum mi toroto on, miɗo tamƴini ni, sen ndaari gila e place on to sokkum hay place ji njani, en taway, jogiiɓe 35, 38 millions, en taway no ɗuuɗi. Ma ɗum 40 millions, en taway no ɗuuɗi, ma jogiiɓe ko nanta tawi sifa ɗum ɗo. Haray kala jogiiɗo 38 millions, mo tawata golliri 38 335 000, tawata golliriɗi e nder hitaande, haray waɗɗike mo zakka. Hare no woni ko tereji wonɗa e sodude yeyita, woni ko otoje wonɗa e sodude yeyita, woni ko goɗɗum ngo wonɗa e sodude yeyita, konko wonɗa e sodude business ma mo wonɗa e sodirde yeyita on. Sa ndaari a tawi o business ma ɗo ka sodata yeyita ɗo ina mari mbuuɗi. Embere o montan ɗo, haray sa golliri ɗi hitande, haray hiɗa hani ittude ɗi zakka. Haray iɗen andi, on sey en artoyey no zakka jawdi ndin, mana si tawi hawriɗa mari, a waɗay 40, a waɗay tun jawdi ndin divisé par 40. Jon si ɗa mari 100 millions ma 200 millions, sa waɗi ɗon divisé par 40, ko yalti ɗon wo, haray ko ɗum ɗon ittata zakka. Mana si ɗa mari 200 millions, 300 millions, 1 milliard, 2 milliards, sa waɗi ɗon divisé par 40, ko yalti ɗon wo, haray ko ɗum ɗon ittata zakka ka bangal jawdi. Haray eɗen tori kala musidɓe me'en tawayɓe e nder aduna Allah on fof, ino mari embere ɗum ɗo, tawata ɓe jogike ɗiɗo mbuuɗi wano embere 38 335 000, hara ɓe jogike wano ɗiɗo mbuuɗi, wano hitande, ɓe golliri ɗi hitande, ɓe wakkilo, ɓe itta zakka, haray haqqe Allahu on no e ndin ɗon jawdi. Haray si tawi hawri ko jogiiɓe kadi kaalis, ɓe andi ko ɗum Arabu wiyata fidda, haray ɗon kadi ko jogiiɓe gramji 595 grammes kaalisi. Si tawi hawri goɗɗo no jogii ɗum ɗon, o gollitiri ɗum ɗon, embere ɗum ɗon hitande, haray no waɗɗimo ittugol zakka si tawi hawri ko kaalisi o woni e gollirde. Haray si tawi hawri goɗɗo ko woni e gollirde ko remugol, maana eɗen andi ka bangal ka remugol ɗo, hino ara remugol foññe, e remugol maaro, e remugol kaaba, e remugol ngawri, e remugol mbahe, ko nantata e sifa ɗum ɗo. Haray eɗen andi ɗum ɗo ko hubub, ko tawata kon ɗum ɗo ittante zakka. Ittugol zakka ɗum ɗo on, ko si tawi hawri a heɓi 653 kilo, e nder ngesa ma ko remuɗa foññe kon, a heɓi 653 kilo, ma ko ɓadi ɗum ɗon, ma ko feƴƴi ɗum ɗon seeɗa, ɗen andi toujours ka yonugol aray karama ko ɓe yeddondira e gokkun, kono haray toujours si tawi ɗa mari foññe, ma hiɗa mari ngesa maaro, ma hiɗa mari ngesa kaaba, haray toujours ko si tawi hawri a heɓi 653 kilo e foññe, 653 kilo maaro, haray ko gila ɗon etata ɗum ɗon ha gayna on foññe ɗon, ma on kaaba ɗon, haray ko gila ɗon etata itta zakka. Mana eɗen andi joni, si tawi hawri buy e men non ka nder fulawaji ɗin ko woni e remude kon, haray ko woni e hawrude ko telen 100 kilo, 200 kilo, 300 kilo, haray si tawi hawri ko ɗum ɗon hawri remuru ma ndun, remuru ma foññe on, e remuru ma e maaro kon, ko hawri ko 300 kilo, 200 kilo, 400 kilo, haray ɗum ɗon ittatake zakka. Ɗa wawi non ittude ɗon ko anniɗa o wallitoɗa miskinaɓe ma tampuɓe fiya heɓu baraji ɗin. Joni noon si tawi hawri maaro ma ko marɗa kon, ma ɗum foññe ko marɗa kon, ko woni 653 kilo, haray gila ɗon waɗɗike ma ittugol honɗum e zakka e foññe o, ma maaro kon. Joni noon no anda, ɗum ɗon zakkaji mu'un ɗin, zakkaji foññe, mana remuruji ɗin, ko so tawi hawri a soñiti. Sa soñiti ha a gayni a laɓɓini foññe kon, a eti a andi ko kilo jelu heɓuɗa, haray ko gila ɗon ittata zakka. Amma ka wawɗa ɗon tun, a anda ko kilo jelu heɓuɗa, haray na ɗon ittata zakka, sifa no woɓɓe go waɗirta kame en gano si ɓe wa'i, ɓe wa'ay tun gesa mam, ɓe konta ba e 10, ɓe itta nde a ware zakka. Ɓe konta ba e jeenayi, 10 ɓernde ɓe itta zakka, ba e jeenayi ɓe konta, ɓe itta zakka. Haray ko haani kon, ko ya addu foññe kon una ko. Mana foññe kon kam, na ya unu ko. Adda foññe kon sendindira ko e deeli ɗin. Waɗa e saakuji, anda ko kilo jelu heɓuɗa. Adda maaro kon, waɗa ko sendindira ko e deeli ɗin ha gayna. Anda ko kilo jelu heɓuɗa maaro. Puisque ka wawɗa ɗon tun, ba eɗen hare no ɓurdi. Sa ka kontata ba eɗen wallina ɗon, ba eɗen no ɓurdi. Jon noon si tawi ba eɗen no ɓurdi, ko honno ittirta ɗon? Ko hanɗa ittude kolle no hani fotude. Kono si tawi hawri a addi maaro kon, A sendindiri koye deeli ɗin, ɗon sa eti kiloji ko hawri ɗo wo hare ɗum non ko kiloji normal, wonɗa ittude si tawi kadi ko foññe kon addi a yaaɓi ko. A sendindiri e deeli ɗin fop, foññe kon ko laaɓi sa eti ɗon, kiloji ko hawri ɗo wo hare ko ɗin ɗon kiloji woni ko hawri, ɗin ɗon kadi sa itti ɗon zakka on, hare ɗon laaɓi. Hare kadi ka zakka ɗo, si tawi hawri a remay woni, si tawi hawri ko aw woni e yarnude. Mana foññe ma kon, ma maaro ma ko remuɗa kon, ko aw woni e yawde, addoya ko ñaamete kon, mana ko aw woni e addoyde ko yarnirte kon. Mana ko aw woni e sodoyde essence, waɗa moteur, yarna ngesa ma ban, ngesa ma maaro, ma ngesa ma foññe, haray si tawi hawri ko ɗum ɗon, haray ɗon ko feccere. Sa eti, mana a konti, kilo 9, kilo 10 bo on feccamo e hakkunde, ko nden feccere hakkundere ɗon, ko nden ɗon ittata zakka. Si tawi hawri ko wonɗa, mana ngesa ma foññe man, ma ngesa ma mbaaro man, ko aw woni e yarnude. So ko aw woni e yarnude, ɗon haray kon no ittirta ɗum ɗon zakka, haray ɗum ɗon ko ittirta zakka ɗum ɗon ko feccere. Ko fecce sa konti, mana a eti kilo 9, kilo 10 bo on, ɗen andi si tawi hawri ko wonɗa e yarnirde, ko ndiyan saƴay ɗan ɗan. Wonɗa e yarnirde ɗum ɗon kilo 10, kilo 9 be 10 on ko, on ɗon ittata zakka. Jon noon si tawi hawri ko an woni e yoɓude machine, on machine ɗon sooda carburant makko, o yarnanama ngesa ma ban, ɗon ko feccere ko hanuɗa ittude zakka kon, ka foññe e ka maaro, ko feccere ko hanuɗa ittude zakka kon, ko ɗum ɗon ittata zakka sa konti 9, 10 ɓum kon fecca kon e hakkunde, itta feccere. Jon noon si tawi hawri e ko wonɗa e remude kon no jillondiri, wonde a waɗa e machine, wonde finance, wonde kadi hara ko ndiyan saƴa ɗan, amma wonde ko cangol ngol yarnata, hara no jillondiri. Ɗon kadi a ittay tataɓal ngal, mana a eti 9, itta feccere nden, ittita kadi feccere nden peccum. Ko ɗum woni itta 75%. Haray ko ɗum ɗon ittata zakka on e nder 10 ɓum kon. Haray noon ko ni yarete. Haray noon eɓɓugol, o zakka ɗo, ko wona e remede ɗo, haray ko tippude hadith mo Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Laysa fima duna khamsati awsuqin sadaqa." Haray si tawi hawri khamsatu awsuq, ɗum ɗon hewtali haray zakka mum waɗɗaki. Jon noon karamokoɓe ndaroɓe ɓen, ɓurɓe en ƴellitade ɓen, ko ɓe inni ɗum ɗon ko kiloji ko hawrata ko 653, ma ko ɓattoto ɗum ɗon. Haray siwe ɗum ɗon ko zakka ko tawata kon ko ɓiɓɓe leɗɗe. Woɓɓe no mari lemunne, hara ko ngesa lemunne. Woɓɓe no mari ngesa fuuñe. Woɓɓe no mari ngesa banana. Woɓɓe no mari ngesa mango. Ɗum ɗo fuu haray si tawi hawri. Ɗum ɗo fuu ko eɓɓete ɗum ittane zakka. Ɗum ɗo ko eɓɓirte ka ka mbuuɗi. Si tawi ngesa ma fuuñe ban, ma ngesa ma mango, ma lemunne, si a itti a yeeyi, ma ɗum wi'en ngesa ma kobo kobo, ma ɗum wi'en ngesa ma pompiteeri, par ce que eɗen andi ni ko pompiteeri ɓurete remede e nder fuutaari ndi. Mana fuutaari ndi nokkeli buy, pompiteeri no remede moƴƴa. Joni ɗon kadi, ɗum ɗon fop ko haana ɗum ittanede zakka. Kono ko haana, honno haanira ittiranede zakka? Ko ya ndaaru si tawi hawri ngesa ma pompiteeri mban, mba heɓi valeur 38 335 000. Ngesa ma pompiteeri mban. Si tawi mba yeyama, mba heɓay ɗum ɗon, ko ɗum mba darori, mana ngesa ma pompiteeri on, mana ngesa ma fuuñe mban, ma ɗum ngesa ma fuuñe, ma ngesa lemunne, ma ngesa kala ko tawata ko nantata e sifa ɗum ɗon, si tawi hawri a yeeyi, si tawi hawri mba heɓay 3 835 500. Si tawi mba heɓay ɗum ɗon, haray hiɗa haani ittude zakka mbuuɗi ɗin. Ɗon na lemunneje ɗen ittata zakka, na mangoje ɗen ittata zakka, wana pompiterije ɗen ittata zakka, ɗum ko mbuuɗi ɗin. Ɗon ko so tawi hawri a yeeyi, ƴetta mbuuɗi ɗin ha gayna, e tawi mbuuɗi ɗin no yoni. E piide misal, mbuuɗi ɗin no yoni 38 335 000, mbuuɗi ɗin no yoni ɗum ɗon. Ma nisab, e ko yonata kon, e 85 gram kanŋe ko ka wonɗa ɗon. Wana a landike kundara 85 gram kanŋe kon, jelu yeyete ɗon, a andi ko ɗum ɗon. A ndaari a tawi, si tawi hawri a yeeyi pompiterije ma ɗen hiɗa mari, embere ɗum ɗon, si tawi hawri ɗum ɗon ko 30 millions, hawri ma 35 millions, hawri, hawrata nokkureji ka kanŋe on jippi ton, prix ji kanŋe on jippi ton, ko ɗum ɗon hawri, haray hiɗa haani ittude ɗum ɗon zakka. Kono pompiteri e mango, e lemunne, e kappe, e ko nantata e sifa ɗum ɗon, ko mbuuɗi ɗin ittete zakka. Haray noon, jama on hino haani wattande ilay ɗum ɗon moƴƴa. Haray siwe ɗum ɗon, hiɗen arta e zakkaji ɗi tawata ɗin ko yeeyugo, yeeyirte ɗin, mana ko tawata kon ko yeeyugol no woɓɓe woni e yeeyirde noon e makitiji ɗin. Ɗen andi makitiji ɗin fop ko ittante ɗi zakka. Kono ɗon, ko wonɗa e ndaarde, kaka wonɗa prix mo wonɗa e yeeyirde on. Makiti ma mo wonɗa yeeyde on, aren ka zakkaji, hara ka zakkaji makitiji. Ɗen andi si tawi hawri ko labe ɗo wonɗa, ɗa wawi yawde Conakry sooda téléphone 100 000, ma wiyen tun 1 million. Ara labe ɗo, tawa on téléphone ɗon ko yeeyirtamo ko 1 200 000 ma 1 300 000. Hara goɗɗo ko termu ma wo, ko jeeju ma wo, ko melɗu ma wo, a ɗuytata téléphone 1 200 000. Koko fawi kon 1 250 000, 1 300 000, ko si ko ɗum ɗon ko ton yewtoton. Kono so on yewti ha on hewti 1 200 000, a ɗuytata téléphone on e ɗum ɗon. Haray on ɗon téléphone si tawi hiɗa calculande mo zakka on, ko 1 200 000 waɗantamo. 1 200 000, puisque ko ɗum o walori. Ko ɗum o walori ɗon. Wana ko soodiroyɗamo kon 1 million, wana ɗum ɗon, puisque o ɓeydike. Sa ndaari téléphone on, gila ka o moƴƴina ɗon, o yalti ka usine. A ndaaray tawa no o woni e yarde noon, himo ɓeydorade noon valeur, himo ɓeydorade noon prix, himo ɓeydorade noon. Jooni noon ko wonɗa e yeeyude kon, koko wonɗa e yeeyude kon, ko ɗum ɗon calculirta fii zakka ma on. Jooni noon sa addi o téléphone, a wallinimo ka maaki, a wallinimo ka pilasi ma, ka wonɗa e yeeyude ɗon. Woni e nder takko hitande ma, ko hitande timminata, tawi valeur ɗin téléphone ji ɗon yani fes. Mana hande kadi, ɗin téléphone ji ɗon hay goto faala kadi, ma ala kay soodede. Tawa en téléphone ma mo soodirnoɗa 1 million on, mo tawaynoɗo ko ma yeeyiramo 1 200 000, tawa joni ko 500 000 wonɗa mo yeeyirde. Fi honɗum, prix makko yani, e ɗum ɗon joni suuti, ma neeɓi ka magasin, hande kadi ɗum ɗon goto faala kan, ɗum no ɓadi hawkoygol ma ko nantata e sifa ɗum ɗon. Haray koko yeeyirta téléphone on kon, ko ɗum ɗon calculirtamo. A soodirno mo 1 million, ni ni ko wonɗa mo yeeyirde ko 500 000, ko 500 000 calculirta zakka on téléphone ɗon. Amma hay si on téléphone mo soodirɗa 1 million ɗon, o ɗuytike ha o ari 200 000. Par ce que joni woni makiti fuutuɗo, mo tawata goto faalaka fayda soodude, naɓa. Joni si fayda ko hewti ko okkitirgol, kono si goɗɗo ari soodugol, a ɗuytantamo mo si wona wa 200 000. Haray en andi ɗo a soodirno téléphone on, 1 million, kono ni ni ko calculirantamo ko wonɗa mo yeeyirde kon, par ce que o fuuti mana valeur makko o yani, ka valeur makko o yani ɗon, ko wonɗa e yeeyirde kon, ko valeur mu yani ɗon, ko ɗum ɗon calculirta zakka on téléphone ɗon. Amma on téléphone kadi mo soodirɗa 1 million, sa addi a tawi valeur ɗin téléphone ji ɗon no mari valeur, valeur majji on ɓeydi ka moƴƴa, haa ɗi hewtoyi dow, haray, hara a yeeyiray téléphone on 2 millions, ko 1 million soodirɗama, kono ko 2 millions joni kala landiɗo makko ɗum ɗon wonɗa wiwde ko 2 millions woni dernier prix ko yeeyirtamo, sabu prix ji ɗin ɓantike, yimɓe ɓen no yiɗi ɗin ɗon téléphone ji no faalaɗi e sodde, haray ko on 2 millions mo tawata ko accanta goɗɗo ka yeeyugol ma ko haa e on prix ɗon, haray ko ɗum ɗon calculta zakka on téléphone ɗon ka nder pilasi ma. Haray ɗum ɗo, si a calculiri ɗum ɗo, ko ɗum ɗo haray calculirɗa ko wonɗa e yeeyude kon foop, janɗi o fanɗi o, ko no waɗirɗen ka téléphone, ko fii misal ka téléphone, ko fii yo jama o waaw eɓɓude ɗon, anda ko anda ka heɓɓata ɗon ko laaɓi poy. Ɗo a mara perdi. Ko wonɗa e calculde ko, ko wonɗa yeeyirde kon. Ko tawata kon a soodino ta prix ji mum ɗi yani, hiɗa calculde ko prix ji mum yani tawata kon ko ɗum ɗo wonɗa yeeyirde fewndo. Ko soodoyɗa tawa no mari valeur, tawa prix ji mum ɓeydi ka moƴƴa. Ko ɗum ɗon kadi ko ɗum ɗo wonɗa yeeyirde. Hiɗa waawi soodoyde ɗo otowal, adda soodirangal 40 millions, adda ngal darna ngal hannde inna ko 40 millions wonɗa ngal yeeyde. Ngal wona haa ko arata. Tawa ngal marsaali. Tawa jooni ko wonɗa ngal yeeyde ko 30 millions, na 40 millions. Ngal otowal ɗo, siɗa calculande ngal zakka, ko 30 millions on calculirta, ko wannon ko ɗum ɗo wonɗa ngal e yeeyirde. Si tawi hawri ngal otowal ɗo addi ngal, yimɓe ɓen jooni ko ɗum faala ko façon ɗen otoje ɗon tun, ko 40 000 ngal darorno fayda, kono jooni hiɗa yeeyirde ngal 60 millions. Sabu yimɓe buy ko woni e landaade façon ɗen otoje ɗon, jooni a ɗuytata ɓuri 60 millions. Haray kadi ko ngal ɗon otowal, si tawi ɗa calculande ngal, ko on 60 millions ɗon, ko ɗum ɗon calculiranta ngal, ko wannon ko ɗum ɗon ngal darori, ko ɗum ɗon woni valeur maggal. Mana makitiji ma ɗin ɗi fop majji, ɗi wonɗa e yeeyude. Si tawi hiɗa calculande ɗi, ko calculirta ko, ko yeeyirta kon, ko tawata ko ɗum ɗon woni, mana kala mo accanta a wawata mo feƴƴande ɗon. Makiti ma mo wonɗa yeeyde kon, kala mo accanta a wawata feƴƴude ɗon, haray ko ɗum ɗon hanuɗa kontude e nder zakka on, e on makiti ma ɗon, fii ɗon perdi alanama. Toujours koko wonɗa e ɗumannade ko. Haray kadi, a calcul, goɗɗo kadi, yo o rento fii ka ittugol zakka, itta zakka hikka. Calcula ko arata tawa perdi ma ɗuytori, kono toujours no heddi ko ittora zakka. Mana e piide misal, jawdi ma ndin rowani hari ko 200 millions ma 300 millions, ma 400 millions. Hikka ndi ɗuytike haa ndi hewti 100 millions. Gandi ndi ɗuytike hikka, a innata fii rowani a ittanno ndi zakka. Hikka ndi ɗuyti ndi ɓeydaaki, a ittanta ndi zakka. Haray ɗum ɗo e jama on rento fii ɗum ɗo moƴƴa. Parce que buy, si calculé e nder hitande nden, tawi jawdi mum ndin ɗuyti moƴƴa, tawi ndi ɓeydaaki, hawnaaki on tigi ama, ma o inna, jooni ɓay jawdi makko ndin ɗuytike, o ala e ittude, non, non, ko ya calcul itta zakka on. Haray toujours, vidéo on fiya taw juutu haa tawa ɓayɗen andi ka Facebook ɗo ma ko nantata e sefa non, si vidéo on juuti tun, yimɓe buy wata télécharge de ka téléphone ji maɓɓe ɓe nafitora. Haray ɗen prépari ɗo fii zakka be'i e baali e na'i e ko nantata e sifa ɗum ɗon. Haray en fuɗɗi yewtude ɗo, en tori Allah subhanahu wa ta'ala, haray, yo timminan en ɗum ɗo, mi timminay fii yewtugol fii zakka on, inchallahu ta'ala, janngo e o page ɗo. Haray, mi salmini on kala ka wonɗon, mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo hokku en moƴƴereji ɗin, yo yafana en bakkatuji men ɗin, yo naadu en aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray en janngo, inchallahu ta'ala, sifa o ler ɗo.